Minen kadi. Aliou Dembourou Seydi Sow. O ari Seydi Diallo. Seydi Sow. Seydi Sow. Accompagné du maire, monsieur Mamadou Salif Sow, le directeur général de l'ASP, accompagné de l'honorable député Alioune Dembourou Sow, Abdoulaye Daouda Diallo, le ministre, directeur de cabinet de son excellence le président de la République du Sénégal, Kolda Ngoumé, Naloda Diaw. Où sont les amis de Mamadou Salif Sow? DJ stop, DJ stop, DJ stop, DJ stop. Holto sehilaaɓe Mamadou Salif Sow ngoni? Monsieur Abdoulaye Daouda Diallo est là présent, bandiraɓe Kolda Ngoumé, numéro 2. Accompagné du maire, monsieur Mamadou Salif Sow, le directeur général de l'ASP, accompagné de l'honorable député Alioune Dembourou Sow, Abdoulaye Daouda Diallo, le ministre, directeur de cabinet de son excellence le président de la République du Sénégal, Kolda Ngoumé, Naloda Diaw. Mamadou Salif Sow. Vraiment, mbiɗa salmina kala ko gonɗo délégation giwɗo Dakar o. Le ministre Abdoulaye Daouda Diallo, ministre d'État, directeur de cabinet du président de la République. Vraiment, ko weltare mawnde. Hannde mbiɗa salmina le patron de la région, mon patron, monsieur le docteur, le professeur Moussa Baldé, le ministre de l'Enseignement supérieur. Hannde, vraiment, nous sommes tellement ravis d'assister vraiment à cette rencontre, à ce meeting. Poɗɗen anndude leydi ndi, hannde pétrole mo tamɗen o, hannde gaz mo tamɗen o, en poti ɗum ɗalde e juuɗe Macky Sall, ko liggano e leydi ndi. Minen sokko sukaaɓe ko, en tout cas, sukaaɓe région Kolda ko ɗum min mbi. Le directeur de cabinet Abdoulaye Daouda Diallo, min mbawra ɗum yoɓde. Parce que vraiment ko neɗɗo Mamadou Salif Sow, ko koro Mamadou Salif Sow, ko conseiller Mamadou Salif Sow. Ɗum koko jara jareede. Notamment les maires de la région de Kolda et toutes les autorités qui nous sont venues d'ailleurs, surtout les jeunes. Les jeunes, vous vous êtes pas trompés, vous vous êtes pas trompés parce que c'est un homme de confiance, c'est un homme de valeur, un homme qui est prêt à renverser la tendance, c'est un homme qui est prêt en tout cas à relever les défis du Fuladu, notamment la région de Kolda. Et il l'a prouvé. Il a d'abord créé un parti, un mouvement appelé Ensemble pour le Sénégal. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, mbokku Kolda. Assalamu alaikum, tous les militants de la coalition And Liggéey Suñu Gox. Monsieur le ministre d'État, monsieur le ministre Abdoulaye Daouda Diallo, soyez les bienvenus. Assalamu alaikum, Fuladu naaɓe. Min calmini on, nuyu naa leen yéen ñëpp. Merci beaucoup, merci, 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 merci. Monsieur le ministre, koto amen Abdoulaye Daouda Diallo, mi calminima. Monsieur le ministre Moussa Baldé, mi calminima koto amen. En calmini honorable député Kaw Aliou Dembourou Lella Sow e moɓe yaadi ɓe fof, min calminiɓe. En calmini kadi le directeur, le DG, maire de Dialambéré, El Hadji Mamadou Salif Sow. Kala mo ngannduɗaa ko maire walla invité wonɗo ɗo, on calminaama, on juuraama, on bismaama. Eɗen njetta rewɓe Fuladu ɓe. Machallah, e mobilisation mon o. Min njetti on no feewi. Kono ko toon Abdoulaye Daouda Diallo, min nelat ma e le président de la République. Rewɓe Fuladu ne sohli financement ji. D'abord, miɗo salmina mon grand frère, ɗum woni le ministre d'État, directeur de cabinet du président de la République, e kala délégation mo ardi ɗo, monsieur le ministre d'État, min jaarima, min duwanima. Miɗo salmina aussi mon oncle, le ministre Moussa Baldé, et tous les responsables politiques de la région de Kolda, les élus de la région de Kolda, les femmes, les jeunes, onon fof mi salmini on. Banndiraaɓe, kattondire seeɗa. Holko kattondirton? Holi Aliou? Aliou kaaloowo o, e holi baɗɗo meeting o, e holi baɗɗo représenté président de la République ɗo. Aliou kaaloowo o ko Kodde Demba Lella wiyetee. Ko Candaraajo, ko Sirenaajo, ko banndum Abdoulaye Daouda Huuɗi a jaaraama. Macky Sall kaalateeɗo o ko Dagra Fulo Koli. Holto Koli woni? Koli nana jooɗi. Holi Dagra Fulo Koli? Ko taan Hassan Hammadi Mayram Billel. Borom yettum Samba Feere la Hambe Talen Fana Moussa Moussa Gajere Ñana Wango Wallo. On écoute. On jibini Hamadi Hassan. On jibini Diarra Hassan. On jibini Mayram Hassan. On jibini Samba Hassan. Samba jibini Aliou Samba Hassan. Ko wona yo nani de manano Mayram Hassan. Jibini Diarra Mayram. Jibini Kumba Diarra. Wiyetee Ƴoogi Malandu. Banndiraaɓe région de Casamance, e innde denndaangal Alliance pour la République e Benno Bokk Yaakaar e mouvement présidence walladiiɓe président Macky Sall fof, on calminaama, on njuuraama. Emin njogii mbelamma mawɗo, haala ko juutata. Foɓɓooɓe e amooɓe e yimooɓe fof mballata ko yummum jombaajo. Baɗoowo ruttude teddungal président Macky Sall o, ko sehlam ɓii neenam woni Mamadou Salif. Mo teddinto o, mo ruttata teddungal o, ko mawnam, ko sehlam, ko mo njiɗmi e ɓerndam woni président Macky Sall. Mo président Macky Sall neli yo ar jooɗanoo mo ɗo o, oɗon nganndi hakkunde amen woni Ablaye Daouda, le ministre d'État, directeur cabinet du président de la République. Waɗde mbelamma o takata haala ko juutata. Monsieur le directeur cabinet, ministre d'État, hannde waɗi min balɗe 5 caggal nde min ngimmi Dakar, min mbaɗi Raneeru Ferlo, min kiiri ɗoon, min njoftoyi Bakel, min ndewi Tamba, tawi ɗum hiiri seeɗa, min mbaaloyi département Vélingara e nder commune mbo Sinthiane Koundara. Min ndawi ɗoon, min ñalli Sédhiou, min mbaali Sédhiou. Nde min ngimmi Sédhiou, min mbaɗi Bignona e Bounkiling, min mbaɗi Ziguinchor. Hay gooto takaani min ɗum waɗde so wonaa yiɗde président de la République. E kala ko ɗum naamni, e kala ko ɗum sohli, mais miɗen ñaagi ma aan hankadi Ablaye Daouda, min njiɗaama nande Dakar, min njiɗaama yiide Dakar. Hay conseil des ministres wi président yo accuma njippaɗa e région ŋaaji he. Yimɓe ɓe njiyat ma ko yitere nde ɓe njiyata président de la République nde. Yimɓe ɓe ƴeewat ma ko yiɗde ma nde hakkunde ma e président de la République. Waɗde ko ɗum min naamni ma, min cohlaani goɗɗum. Si ɗum ɓenni, mi salmina mawnam sehlam, ministre de l'enseignement supérieur, mo ngannduɗaa professeur Moussa Baldé. Miɗen nganndi yiɗde ma e président, miɗen nganndi disponibilité ma aussi. Kala nde neɗɗo sohlu ma, mbiya ɗum sa yiɗi ngara galle, sa yiɗi mbaɗa ngara bureau. Monsieur le ministre, Allah jaaraama, a jaaraama. So ɗum ɓenni, mes collègues députés, mawnam Wuri Bayla Diallo, a salminaama, a juuraama, mais aussi Idrissa Baldé, kañum e collègue aji amen député ji gonɗi ɗo e région de Kolda he fof. Mais mon ami et frère Doura Baldé, min calminiima, min njuurimaama. Ko heddi délégation o, monsieur le ministre, calminaali mamma min pawi e juuɗe mawɗo Sidel Samba Hawa. Hannde duuɓi ɗi o jogii ɗi, so accii ko jaggunoo ko, o yaade amen, o waɗde amen ɗiɗo njilluuji, miɗen njooɗo haa 4 heures du matin, haa 5 heures du matin, miɗen njiɗi mbiya président de la République yonti o jooɗodo e convergence des éleveurs. Ça fait presque 10 ans, on n'a jamais demandé audience avec le président de la République. Mais noon min padatnoo ko haa ɓura ɓadaade président. Hankadi noon so gawoowo yooliima, yottiima. Hay gooto reɗɗaaki hakkunde directeur cabinet e président de la République. Waɗde so min ndañaani audience e président, min ngoyrata hay gooto, min kaalata kadi, min lillata. Sa yii président tan, min njii président. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hannde en keɓii koɗo mawɗo, on woni le ministre d'État Abdoulaye Daouda Diallo. Ko mawnam, ko giɗo am, ko fofam. Ɗum noon Fuladu, mi halfini on Ablaye. Ablaye ko giɗo. Ko waddi minen noon, ko huunde mawnde nde ngannduɗaa mi waawaa ɗum sifaade ɗo. Mais ko baabam, ceerno am, El Hadj Tidiane, El Hadj Amadou Tidiane Ba, Khalife général de Médina Gounass. C'est plus fort que la politique, ce qui m'unit à Abdoulaye Daouda Diallo. Ɗum noon o teddini en, o ummima, o ari, o waɗi présider ce meeting. Je voudrais remercier le ministre Moussa Baldé, mo ngannduɗaa ko koro am, ko giɗo am. Le maire Mame Boye Diao, mo ngannduɗaa on a fait une alliance stratégique pour gagner la commune de Kolda. Mi waɗa mo féliciter présence makko. Alseni Ba, Wuri Baylo Diallo, président de l'UAL, et tous les députés qui ont fait le déplacement. Monsieur le ministre Abdoulaye Daouda, je m'engage ici solennellement à faire de tout ce qui sera possible à mon niveau pour que Macky Sall soit fort au Fouladou. Parce que de tous les nommés du département, je suis le plus jeune. Et donc, ce sont mes grands frères et j'accepte de collaborer avec eux dans la sincérité pour mutualiser nos énergies pour que Macky Sall gagne largement. Ko mbaɗi ngaddumi Ablaye ɗo. Quand vous devez copier, vous devez copier l'exemple. Ablaye Daouda Diallo est toujours premier durant toutes les élections au Sénégal. Enen Fuladu noon, ko Ablaye poɗɗen ñembude. Kanko sa yehi Podor, il fait le plein. Ko toon jiyata 98, 99, 95% pour Macky Sall. Ɗum noon, mi torima on mbindoɗen, Ablaye wallu minen no men keɓira carte d'identité ji. Fuladu, on n'a pas beaucoup d'électeurs, les gens ne sont pas inscrits sur l'ensemble en Casamance. Surtout au Fuladu, le Fuladu qui est la base du président de la République. Il faut walla minen machine ji hewɗi ara, ɗi wona ɗo 1 mois, 2 mois, pour que min mbawa windude yimɓe ɓe, ɓe keɓa carte d'identité, ɓe mbawa wodde. Ɗum noon mi ɓurta noon junnade maire ji ɗi fof, on calminama, député ji ɗi et tous les responsables. Ko jinnomi terminirde ko giɗo am, mawnam Aliou Dembourou Sow, qui est là depuis quelques jours pour nous soutenir. Aliou, a jarama an e délégation maɗa fof, Amadou Sow e onon fof keddiɓe ɓe, et mon président de conseil de surveillance, Hamidou Mbow, qui a fait le déplacement de Dakar jusqu'ici, et tous les responsables de la coalition And Liguey Suñu Gox. En tout cas, les CT et tout le monde. Abdoulaye, je vais te promettre une chose, les prochaines élections présidentielles, vous verrez le score qui sera à Kolda. Notre objectif premier, c'est de récupérer la commune de Kolda pour que nous puissions gagner à 90% ou 15 la commune de Kolda et tout le département et toute la région. Je m'y engage. Parce que quand même, il faut le reconnaître, ko Macky Sall ko giɗo Fuladu. Ko mbo waɗani en ko, mbo waɗanani ɗum région ji hewɗi. Wona enen tan woni région e Casamance. Mais enen, durant tout le temps, en keɓi ministre, en keɓi directeur ji, ɗum noon en jaari Macky, en beltanima ɗum. Candidature makko o noon en 2024, e élection makko o ko gurdam men ɗan mbaɗɗen ɗon. Ina jarani en sino maaye, maayen enen fof, mais on ne va pas laisser ce pays-là dans les mains d'aventuriers politiques, des gens qui ne respirent que violence dans ce pays-là et qui ne représentent rien. Macky Sall a fini à prouver à la face du monde que c'est un leader international. Et nous nous engageons en tant que jeunes de porter sa candidature, de se battre pour qu'il gagne dès le premier tour. Min mbaɗa tout le tour du Sénégal pour porter sa candidature. On jarama, on beltanama. Population Fuladu, on beltanama. Merci. Iye, ngara tigi ni ngara tamanka. Soni ma ye. Awa, kelibe ni ngara tigi ma. Woni Mansadi. Musidɗo Fuladu, giɗo Fuladu, goro am, musidɗo am, woni ministre d'État Ablaye Daouda Diallo. En mbiyi mbo bisimilla mum ɗo Fuladu, ko leydi mum, ko saare mum, ko musidal mum woni ɗo. En njaari Mamadou Saliou Sow, miñiraawo meɗen, ngandanta piiw e anndi darnde mum e politique, e jogii parti mum, e jogii coalition mum. Président Macky Sall nomi im directeur général des ASP. A salminaama, a jaaraama e oɗo mobilisation teddingol, beltanagol président Macky Sall, hoolaare nde waɗi e dow ma. E mi weltiima ko monsieur le maire Mame Boye Diao tawi en ɗo ko. En njaari mbo, en calmini mbo. Enen njii darnde mum nde, en njaari mbo e forum mo mbo waɗi o, en calmini mbo ɓe yaadata ɓe piiw. En calmini honorable député Aliou Dembourou Sow, daraniiɗo gaynaakooɓe, enen noon Fuladu enen nganndi ko e gaynaakooɓe. En calmini le maire de Wassadou, ngandanta ɓaŋiiɗo parole, e ɓaŋɓe parole ɓe piiw ɗo de mi lebde, on calminaama. Haala ka juutta. Monsieur le ministre de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation, Monsieur le Président du Conseil départemental de Kolda, mon frère, mon ami, le professeur Moussa Baldé. Monsieur le ministre Biram Faye, mi salminiima mon frère, bisimilla ma chez nous. Mon frère El Hadj Mamadou Diaw, ko noon min ngaddiri mo minen. Onon oɗon mbiya mo Mame Boye, le maire de Kolda, mon frère, mi salminiima, a jaaraama no feewi. Mi salmini mon frère, le directeur général de l'agence de sécurité de proximité, mon frère Mamadou Salif Sow. Min mbeltiima buy, mon frère, a jaaraama no feewi. Miɗo salmina les honorables députés, le président de l'UAL, mon frère honorable député Mamadou Wuri Baylo Diallo, honorable député, mon frère Aliou Dembourou Lello Sow, président de la convergence des éleveurs, les honorables députés Mamadou Cissé de Médina Yoro Fula, mbiɗo salmina Idrissa Baldé, honorable député. Mbiɗo salmina mes collègues maires arɓe ɗo bismaade en, le maire de Wassadou, mon frère Idrissa Souleymane Diallo, a jaaraama no feewi pour cette mobilisation exceptionnelle, mami artu heen. Mbiɗo salmina aussi notre frère, le maire de Dialambéré, mi haalino ɗum jooni, Mamadou Salif, mais surtout aussi le maire de Dioula Kolon, kaalɗo e dow innde les maires du département de Kolda. Musidal Fuladu, onon piw, mi salmini on. Musidal Fuladu Kolda, musidal Fuladu Médina Yoro Fula, mi musidal Fuladu Welingara. Mi yii darnde mon, mi yii golle mon, mi salmini on, on jaaraama no feewi. Mobilisation mon yooɗi feewi. Ina wayno onon, on kolli tigi la région de Kolda dans l'unanimité et dans son unité a fini de choisir le président Macky Sall comme notre candidat. J'ai appris une chose ce soir à Kolda, c'est que l'alphabet ne fait plus 26 lettres. L'alphabet, le professeur Moussa l'a rappelé tout à l'heure, n'a qu'une seule lettre, c'est la lettre A, c'est la seule alternative possible. Alaa plan A, alaa plan B, alaa plan C, plan ko gooto woodi, c'est une seule lettre, no njiɗɗa fof nginnira, kono noon ko plan gooto woodi. C'est à Kolda que je l'ai appris et ça m'a rassuré davantage. On njaaraama banndiraaɓe no feewi. Ko goonga, so on mbaɗi choisir le président Macky Sall comme candidat men, ina foti waawde wonde, au vu des nombreuses, j'allais dire des très nombreuses réalisations ɗi président waɗi dans la région de Kolda. Président ji fof ndewino ɗo, kono ko waɗa ɗo ko, oɗon nganndi depuis 1960 haa 2012 meeɗa waɗeede ɗo dans la région de Kolda. Ɗum noon, oɗon nganndi ko jinngere waɗi ɗum. Ko président, ko wonde enɗam mon, wallondirde e mon, ko ɗum waɗi ɗum ɗo. Pour ɗum waawa gasde, banndiraaɓe, won kaalɗo naane wi il faut dañen score Podor. Mbiɗa sikki weeɓaani, kono so on mbaɗi ko professeur mbiyaton ko tan, tendre vers, so on mbaɗi tendre vers tan no moƴƴi. Ɗum noon no gasirta ko ngonon dans l'unité. Et ce soir, ce comportement de responsable que vous êtes a fini de nous rassurer et je rendrai compte au président de la République. Mon frère Moussa, a jaaraama no feewi. Mon frère Mamadou, merci beaucoup. Onon mbiyata Mamboy Diawo. Mention spéciale à mon frère Mamadou Saliou. Moussa, c'est votre grand frère. Mamadou rewi heen, ndewɗa heen. Enen fof ko Macky Sall mballeten. Haalpulaar en mbi, yimɓe so no ƴeewa naange, potaani puusondirde. Kala ɗo ndariɗa, ma yii ɗum. Wadde ko président Macky Sall mballeten, mbiɗa sikki en potaani waawde waasde wallondirde. Mballondiren, ɗoftondiren, kala ɗo ndarɗen hono ni, nos adversaires kula en, ngannda tigi nous avons la majorité. Cette majorité écrasante, avec ce que je viens de voir ce soir, effectivement, est devenue une réalité dans la région de Kolda. Il faut que njañon affaire o. Won kalɗo jooni, je crois que c'est le professeur Moussa, wonde il faut mbaɗon élargir, mais surtout toppitoɗon carte ɗe. Les inscriptions, les inscriptions, les inscriptions. Banndiraaɓe men heewɓe, musidal men heewɓe, Fuladu oɗon nganndi, ngalaa kayitaaji. Il faut ko ƴeewooɓe kamɓe fof to ɓe ngoni. Sa ari e keewal, aɗa foɓ, aɗa wulla, so woote yonti a wootata, a wallaani leñol, a wallaani en. Il faut ko mbinnduɗon haa heewa. Jooni révision waɗa, dañon carte keewɗe, ndokken président de la République majorité gila midi yonaani. Ɗum Fuladu no waawi ɗum waɗde, hay sinno ɓalluɗon Podor, déjà so on mbaɗi ɗum, ina wayno on a fini de réélire le président de la République. Opération goɗɗo ko yamiroore président, ɗum ne mbiɗen ñaagi on ɗum ɗon. Ɗum ko banndiraaɓe mes frères de l'Alliance pour la République, Yaakaar APR, wonde opération de placement des cartes. Kalif mo lala ɗum ɗon professeur, il faut que le Fuladu se distingue par ses résultats. Au moins waawa en rokkude espoir mo ngannduɗaa on pourra effectivement tendre vers le Fouta. Kon Fuutankooɓe ken Fulɓe, en potaani daɗondirde, min potaani jooɗaade min mbiya koreeji men Fulɓe wonɓe Fuladu, ah, ils n'ont pas fait ce qu'ils devaient faire. Oɗon poti ɗum waawde waɗde, oɗon njogii doole mum, oɗon njogii ministre uji mum, oɗon njogii DG ji mum, oɗon njogii jannguɓe mum, oɗon njogii pellital mum, oɗon poti ɗum waawde waɗande le président de la République Macky Sall. So on mbaɗi on unité, ina wayno hankadi opposition o mbo kalɗon heddorte tan koko jogii ko haa jooni. Njaafoɗon no konngol he banndiraaɓe. Ko fenaande tan ɓe ƴettata eɓe pawa e dow men. Ɓe mbaɗi ni, ɓe mbaɗinte hay dara wonaani heen goonga. E ko heddi ko, ko menace uji. Mi anndaa no mbiyeten ɗum e pulaar men oɗo. Ene wayno ko kulɓingol. Pullo noon, sa wiya ɗum hulɓina ɗum, a waɗi erreur, a fuujiima, a juumi. Ɗo e Kolda, an a haali haala ka. Sa wiya ɗum hulɓina pullo, ina wayno ngonɗa koye soppude henndu ni. Ƴetta jambere ma tan, walla Jaasima, aɗa soppa henndu, aɗa anndi kam ɗum kam a soppata. Ina wayno so a wii ɗo hulɓina Kolda. Musidal Fuladu en, ina wayno ɗum ka dooñi hoore ma, ɗo funta hoore ma, ko ɗum woni ɗo. Oto njaɓote ɗum ɗon, sukaaɓe ɓe, il faut ko ñannginon ɓe, nehon ɓe, nganndon ko kamɓe ngoni espoir men janngo. Suka naannetaake e ko boni, suka haalantaake ko fotaani nafde ɗum. Ngoppe sukaaɓe njannga, nehen ɗumen ko heddi ko, il faut mballondiren enen fof, ƴeewnen no ɓe ngollori. Rewɓe ɓe kaari dans le cadre des financements, dans le cadre des formations professionnelles, gooto e maɓɓe fof waawa heen dañde kono waawi naftude jiknaaɓe mum e banndiraaɓe mum. Kono suka fooɗantaake yo haɓɓe laamu, yo waɗ ko boni, simplement parce que joomum en ngalaa programme. Moƴƴinoy opposition ko daro wiye j'ai un programme pour un pays. Je ferai ça, kono président Macky Sall wonno en 2012 nde ƴeewata nde. C'était le programme yo no yokkute. Alaa e maɓɓe fof biiɗo mbiɗa jogii programme, ina wiyee A walla ina wiyee B. Y en a pas. Programme maɓɓe tan ko puusɗo min njooɗo, ko ɗum tan woni ɗo. E fenaande. Oɗon nganndi banndiraaɓe ɗum wonaa programme. Puusoowo ma e ko wayi noon noon, professeur haali ɗum jooni, il faut mi refta on kanko iɗi kam haalde. Ce sont ces mots que j'ai retenus. Ina wayno neɗɗo mo meeɗa tamde huunde, wi ina gollo huunde. Oɗon nganndi neɗɗo gollota koko annda. Sa annda huunde, a waawa huunde, a waawa ɗum gollaade. Kono enen Macky Sall, enen fof Sénégal piw, eɗen nganndi Macky Sall tigi ko golle e leydi Sénégal ko. E ko way noon noon, so on ngardi hono ni pour finir, vraiment ko hollude on min mbeltima no feewi. Mami yettin ɗum le président de la République, kala ko kalɗon e ko njiɗɗon mballondiren e dans la région de Kolda. Ma président alɗo conseil des ministres décentralisé, inchallah. Déjà oɗon nganndi grand projet ji mawɗi ɗi waɗi dans la région de Kolda. Les boucles du Fuladu, ko min waɗno lancé les travaux, nde ngonmi ministre des infrastructures, yettere Allah e yamiroore président de la République. Nden ngummimi ɗo Kolda pour yettaade Médine Yero Fula, j'ai fait 4 heures de temps. Ndewmi ko Pata, pa Médine Yero Fula, j'ai fait 4 heures. E ko mois d'avril wonno. Journée de l'élevage, cikkumi ne hedde nden no ɓalli. Mois d'avril, mai, décembre, juste après les pluies. Président wi ko ngol laawol, il faut ko ngol waɗe. Donc, baɗno won hono ɗum ɗon e ko kalɗon e réalisation ngaji, e réalisation ngaji, oɗon nganndi tigi, on ɗon ko neɗɗo mo ngannduɗaa ina walla en e ɗum ɗon. Dans tous les cas, mi deeƴne ɓerɗe mon. Mon frère, le professeur Moussa, effectivement, o haali innde woodde. Ko kanko woni tigi mawɗo syndicat Fulɓe, kanko woni mawɗo syndicat Fuladu. Kala ɗo conseil des ministres jooɗi huunde ne fecce, mo wi monsieur le président geɗal Fuladu. On ngoni ɗum noon, banndiraaɓe, njettemo, paamon effectivement ko ɗum woni hakkunde amen, ko ɗum woni ko gollanto Fuladu fof, ko woni conseil des ministres ko. Amin ñaagi Allah noon, heɓɓe hono makko, yo ngar kadi tawte min, tawte min, tawte min, tawte min e conseil des ministres. So Allah jaɓi, ma Allah waɗan en ɗum ɗon. Mi waawa gaynu noon taw mi salminaani mon frère Doura Baldé. Bien sûr, nan ɗo henna ko minen liggotto présidence de la République, mais surtout aussi le président Fabouli Gaye, ko sehilam o arde, le maire, le directeur Mamadou, El Hadj Mamadou Diawo, mi salminiima, mi juuriima mo. Banndiraaɓe Fuladu, musidal Fuladu, on njaaraama onon fof, min mbeltiima buy, on njaaraama, félicitations. Merci.